Gacheram 690. Ayan odo ka tirian. Hanga wala mun go lidi go mi fudal to na mi sukira ga. Je yura anje lido. Tora yimɓe jo a utilisé mumen la famille garemi walla mone feere gopponde fijirde nde ala gartam taw aɗa wawi fidde aɗa gaño hen xaalis ɗum holno wonirta jata ko google chrome mbaɗa téléchargé application wanisbet sa pari mbaɗa installé application ɗon noon aɗa wawi créer hen compte ma taw aɗa utilise code promo tout 222 oɗo code promo tout 222 sa utilise ɗum aɗa jogui bonus 200%. wadde wanisbet aɗa wawi tawde toon joueji kewɗi gañoɗa hen xaalis sa gañi men xaalis aɗa wawi retirde ɗum e banque li walla masrafi e ko nandi hen wadde eɗen mbawi wiide wanisbet ne woni disponible e nder leydi meɗen Ande mi do wali la dende mi jo hebani poftino ande bernde hiri la dende bernde hulani hirdi ko beltino kodo kanga so inara weno tako kodo kewdo dole dillini ande buri madole fima tawa hoita gili pidima to ke gili kadi kirodana de Maria filito de Maria kafundu kanye Maria filito de Maria kafundu kanye Mariama alami salaki kono mi wawaru kudema ko geno fodani se fanteno bagal kondiam iftota ko so geno fodani it go la chadele gardu di mum gurni maka fotani wima dole fima tawa waitati gili pidima to ke gili kadi kirodana de Maria filito de Maria kafundu kanye Maria filito de Maria kafundu kanye Mariama ما شاء الله ما شاء الله دي مولو ما شاء الله كان غير galon yewde ايدي ما شاء الله دي ما شاء الله مولو no dي ولي انا من تنا من ندر سجل on kan sagala do والله دي molu ma sha Allah jon gartu be mi heban der so yotunde Allah ya sha Allah bani to bir sewlu ma se sewlu kala sewlu ko be so ma handa so di andi so adno mo baro ko mon kala na la digi je ko mo haji ma na to la digi Allah adega meti wallahi be jamba ma sha Allah molu ma sha Allah Gidilam artu anta gonɗa an min mboɗo yiɗi miijiɗa no feewi gartira hakkille ma ndeeƴa poofa nguura belɗam min joni mi natti famdema haydara dar kala to gonɗa koye fitir gonɗa kala to gonɗa koye secrétaire gonduɗa
ɗum ɗo aɗa andi an ka julɗo de te julɗo wonko foti hedde mum fotani hedde mum ɗum ɗo wona place ma an artir hakkille hoore ma teeya ganda kadi a wona cukalel kadi gorko mawɗo kellifaɗo woni gueɗe a fotani wadde ɗum kono an joni fitinoji tan mi anda fof kon probléme ma alendi momo haalanma gueɗe andi neɗɗo so fiyama helle hakkille so wiyama yo jeeyi hakkille makko wawa par ce que jeeyi ko ɗum on ko mema par ce que min Mamadou so wonti haalde Allah min ko baɗɗe décevoir complètement à tel point tellement Mamadou jaɓɓal mo yaɓɓingal min wona cela veut dire wona ɗo patanno moma dal donc so joomum so wiyama yam jeeyi hakkille mum no jeeyrema ɓiɗɗo mo joguiɗa mo ƴittuɗa mo gandanɗa hoorema holko mankira holko wannaka ɓittino foti no entreprise mo waɗi junngo makko kono noon ha joni de ala fof feere no joguiɗa so wona teyde e deƴñude hakkille ma ngam mbawa wurde e ɓiɗɗo ma o saabu sa watti finnude ɗiɗo fitinaji a watti miijade ko miijotoɗa ko so renaki tan a waɗat ha para nimsita artir hakkille ma Mamadou ko an jibin ɗum hawo maayo ko less ma o wonata o yahata dow ma mukko te waaji ma fotani gasde makko tant que omo wuuri aɗa wuuri oɗon guurdi e kala e saaha noddu ɓi mbajiɗa ɗum min ko ɗum woni ko jinmi mi haali e suudde Mamadou mi haali e weññe min kay mbeɗa andi Mamadou kay wallodirde makko ina muusi kono e kala no wawi sifrade ko an ɓurimi hakkille kadi ko an jibinimi muñan ɓi mbajiɗa ɗum woto tampu aɗa andi fulɓe mbima gosraɗo saftata lawde nane no jalɗa nde won kewi caggal ma jam kono hammi waɗi birwi kam yumma tan wona goɗɗo yumma amma jar sitaɗe woni debal hande o ari dugde o maymun o dugde ala fof ko wiyanno min lawodiri noon haɗi fiiɗe noon miijade sukaɓe eyi yummani haɗi mon fodde sago min joni koye wattiri kam eyi ɗum jinnomi haalandema ko ka gorko galle an jeeyi galle ma mbawa andirde wasonde kumpa eyyi kaw ɗum bettanima te an hoorema fotama bettude sabu ko ɗum ittuma fof adduma ɗo kila woni fuuta mi haalnima fof mi yeeɓe mbiyam nena mbiri mi addi femme ɗum ko change irimi carrément min toon kay eyyi ko change irimi carrément safi dukko safani dukko e fof ko gulɗo min miijini ga arno ɗum hayso ko hôpital jaaɓe ƴeewa ko horde so ala ko dérégli ɗon walla ɗen gueɗe par ce que min addi femme ɗum hoto miijo sa haali ngam miijoratno voilà non koye enen nodata yumma ko ala no so min kaw min ɗum gaddirema ala min so neymo koye lawol sella min mbiɗen ɗum eyyi ɗum koye lawol sella koye sellumo ɗo e gallo mi yiɗa wadde kene musuma wondi ko so ko piggal kaw piggal ala ko wawi safrude ɗo ɗum noon dagani noon mo dudonno yumma kañum tan bonni kala fusi kala o faami ɗum ɗo fof oɗo bone oɗo haaluji fof saabi ɗum ko ƴamal ngal haalte ndewna yeeso ma ƴamal ngal saabi ɗum ono ko cukalel o yiɗa foti ko funtede o anda on andi walla andama ɓe meeɗi yidirde sikkan min hono mo haala won andal mbi bam gelajo men ay don ɗum ko bamon gelajo tan ari on kormi on mbi eyyi on jogui droit kay andude hol on ni on wi ko yiɗa mono noon ɗeɗɗi tan on ɗeɗɗi tan seŋi hunko makko e baɗam no baɗam ala ponnuɗo ɗum so tawi tiiɗi so renayi min pipta ɗum ha laaɓa ceeɗa mi tawtoyama amin ɗum no kalmi nenam mbimi ɗum ɗo joni woto mbaɗen doole woto mbaɗen force ɓe mbaɗen sees ɓe jewtide Maymoun haɓe keɓa haqqillo ɗum cuhlel ɓe mbiɓe yewtidde haɓe keɓa haqqillo on saha noon wasa ga kanko mo rokkati o so yiɗi ɗum ga kam mo yiɗi ɗum ga so a yiɗi ma joni kam yummade kam so wona acteur de o waddani actrice o kam mo jiimi omo heewi noon omo heewi omo nande bandi noon voilà yumma nande bandi noon kono ɗo bonata acteur eɓe tata o wawi ɗo joni omo leftigo joni onon ballata min onon gon mawɓe galle onon ballata min so nenam heewi gulede anne kadi adde heewi pirti tokosi
kan gallo jibor ɗum noon an gorko galle min haalam ga contrat hen nder gallo saɓaɗon ɗo so wonna ala ɗo eyyi ɗum wasa haalam haale walla wiya min décider walla ɗo an décider fof kala ko gandanɗa hooma ko feewi onno gon mawɓe mbaɗe ko feewi minen sukaɓe min ndewa hen a jaara donc a jaara aɗa seftiya eyyi ma waɗu ƴeewa ma ɓurati watte aɗa arti ɗon ɗon moƴƴi ma jaara ɗum jokki wuri tan kono noon joni hol feere nde mbatta hay goto huccitta e ma wima woppu ɓiye saabu ɗum wona feere sa acciti jomum o dañi sagu makko o dañi no boniri ha ɓuuri ko boni ko ɗum noon an woto tampu woto heppu woto haaɓ ko ɓinguel ma artir ɗum e hoore ma esiya funtude esiya wajade e wadde kala ko mbawɗa min kalta jooɗimi komi joɗɗinde momon mboɗo waajo kono noon en ñagoto Allah tan yo Allah waylan men oɗo jikko mbo jogui joni aɗa andi souvent mbiɗa wima proverbe gol no woodi que enen africain ji enen jeeyi ɗum on dit qu'un pauvre ne peut rien donner à son enfant que l'amour et la tendresse et une bonne éducation ko ɗum tan neɗɗo jogni ɓiyum e ɗum ɗo fof waɗami Mamadou to Mamadou to furɗo darade to furɗo darnude koye ko ɗon Mamadou yaltiri yimɓe to yimɓe cikkani min an anda ko musino wallahi mboɗo andi ko musma ko aɗa jibini ɓiye aɗa needi ɗum ɗo poɗɗa needi ɗum aɗa waɗani ɗum kala ko poɗɗa waɗande ɗum kañum ronki famandemo ronki nanandemo min kay mbeɗa andini muusite wona an tan muusi hay min no muusimi ay kañum alani dina wiidam joni pourtant jimmo tan ya fam gueɗel ay Mamadou mbeɗa andi gueɗɗi ɗo woodi o jaɓata o change tan walla min e makka mbeɗa andi min mbawa hejjude ɗo e gallo ala saabu Allah woto wi noon woto wi noon min holto fawi holto kuccumi oɗo ɓiɗɗo gorko goto mo jogui société baba ko holto wayi yo Allah wayanam oɗo ɓiɗɗo ittanami oɗo jikku bonɗo mi yiyani mi nanani sona kanko Gilipidima to ke gilli kadi kirodanade Maria filito jiu Maria mais comme tu wonko jimi haalantama rek mbatta hen hakkille déjà min aɗa andi no mbami ma aɗa waɗɗa yam trop même mbami ñagadema rek ko wawi wonde fof ko mbawɗa nande fof hoto oppam jamais non mbeɗa andi ko tehem haalde ɗum rek par ce que aduna juuti koye ngal en tout cas je compte sur toi rek hay darmi wonda c'est juste comme ɗannode rek mais ça va fala mi rappelle ma kumba ayine maaleykum salam ok bye bisous Seydi ba joɗɗo ala ko funere wonɗo aɗa yeeti keere yumi gonduɗa hay darmi wonda en tout cas waɗani mbayanɗa diwade maɗi to ngol arande minema min mi meeɗa suddema haydara ça fait l'occasion ko Allah adduma ɗo hande seeɗa ma yiyano mbaya an kay dal may lol alfa aɗa change ha ɓurti mbaɗa ken mo sellani ni ko yeeso fay non won haal ɗum Kumba ana majjano mbadumi abda majjan min abdu to tolneyam oɗon jogui probléme on holɗum min mi yalta e abdu probléme alhamdulillah jegdim probléme ko yumma kadi gaari monde koni kadi kon tugtug kon wadde gon hol probléme on haalan mi faama Kumba min mi ñamata yeneyam mi yarata mi ɗanta
à cause de hollum yumma ko kewɗo haala e hollum mariage forcé holo mariage forcé ɓe mbaddi kam mbiyata kam mbaddami ɗo sehil baaba mi annda ɓiyum ne resami te min mi annda on mi annda ɗum tan joni saɓe gotto ɗum woni débat mum somi wirtima ko ɗum ɓe kaalata ɗum fof kanko ɗum tan woni programme to woni ɗo somi faami ɗum o ration gallo joni ɗum tan ɗum min gottoro ɗum mikirto ɗum mi kasito ani jaɗɗi tawi mi ala hen hol mariage forcé o instant mo gonɗen tan hol forcé de mariage ay kaalo haala yo ubbe ka koni mariage forcé mi wayri nande ɗum kay aduna ko gila tan nden so yam no artire hande moɓe hili fam so joƴini mbiye resnde kay raison pour laquelle min ko mi resata mais ɓe ƴeewa choix e nenam ga mbiyam ƴeewa min hande ko mariam aleykum salam maymo e nawlam gorɗa ça va ay kadi hokkonam o ɗum yawti kadi on passe à autre chose c'est mieux ano gorɗo ça va min ɗo tan o kam ko wonti okay dal kay jimelamo dal mi faman ɗum Mamadou naam nden minen yimɓe sika gondi ina moƴƴi kala e sahaa ƴettodir kumpa hakkunde mumen nde tawno kumpo wonɗo moƴƴi sahaa kono won kadi ɗo moƴƴani sahaa bamon on etoto famde ɗum eto ɗon tawtude ɗum e yidde mum ɓe mbima funti laami ɓuri felli laami tagata haala wadde nafoore noon ko heɗodirede kono so bamma wulli a wulli mimi wulli o wulli en dañata hen jencude nafoore sa yi neɗɗo waɗana noppi ɗiɗi waɗana ɗemgal gotal kolɗum ko haalata ko yo ɓuri famɗude eko hetto ko yo ko heɗoto ɓuri hewde eko haalata sabu sa haali miñel haali en nanata saka paamen saka naftoroɗen nafoore wonde hen nde kono depuis mande ne foti nande duuɓi mino baaba no wi hunde mboɗo waɗana ɗum teyi tan ne foti duuɓi hande pourquoi min sohlami ko gueɗel gotel o ronko waɗandemi ɗum ko ɗum woni mi arandema de woto heñe ko teere reeni haqqilantagal min kam guddiɗo hakkillam mundu uddi tellement mi natti heɓtinde oɗo famille mi natti heɓtinde ɗum mais j'ai passé presque toute ma vie à sacrifier pour la famille alors ko tagi famille min o wafandam hay sen ko lawol gotol tan on cani famde min e ko jinni ko tui min calima non kon saliɓe par ce que son joyi ha hande oɗon mbiya oɗon jooɗo oɗon mbaɗa complot mon oɗon ngara oɗon cuɓuno kam debbo mom anda ga ne wayi mi anda garto woni aduna mi anda garto wonno après ngaron hande mbiya oɗon imposé mo oɗon debbo ça veut dire quoi ça ɗum ko firti min ala ko gonmi hen ko ɗum jinmi ya andu min ala ko gonmi hen hotiyam ala ko gonɗa hen nani hotiyam ala ko gonɗa hen Mamadou min ko Allah waɗi kala ko musma ina musami min ina mema min feewi kay wona seeɗa kala ko welma kala no ɗum wawi sifrade e ɗum welami kono min jinmi ko andinde min ay halfede mon de fuɗɗi ko gila e am min jibinɗo mon o min ko bamma halfimi o halfi mon bamma wonko waɗata gandanɗa hoore ma min haydara mi tinani hen haydara mi wonani hen te ganda ɗum ɗo heccuma heccimi min bamma gila e cukago kala ko gatno o waɗi ɗum ɗum noon ko cukago mo kanko ɗum noon heɗumi tan heɗumi heɗade musani nofrude wondi ay aɗa andi kalanto ay moƴƴe cukago koko mangu ronata kono wonɓe gandanɗa hoore ma cukago mumen mangu ronta ɗum mukko non min ko ay ko gonmi waɗɗo ko juste kam jiɗɗo andinɗom nen ala fof ko mbawɗon haalde ala fof to mbawɗon ndewde ha onon mbayalon ko woni hakkillam ko walon ganda ɗum an wa hasde tan basa wiide onon fof kaldem bien sûr c'est bon c'est onon fof kaldem par ce que onon mbaɗi complot mon onon joddi est ce que wona onon joddi ni mbaɗɗo ɗum ga nder mon an ko majjere ma ko gonɗon so wona ko dogate kallon min to gommi ɗo oɗo min nenam mi rokki on hol joni ko min de mbeɗa andi
hala ka so heewe horamde min mi hocca bagage am mi libéra mo gallo koy non min ko dum cele dum kom contre mum ko jini mi widem ko gider gotel dum do hor addan ma wiide mbarona dar galle mber estro mi ñamta raison pour laquelle ça ma yantantinate mariage forcé a wona obligé mi yida hande mi yida jango ben bim ko mi yida mi natta suud ko yidi fo e xew kumba sa pare ko ka may mun an man da jojara may mun an man wona tanet hanki tan mi ne mangas ni der conseil ma te ay jinnaɗo ma a fontidirte mum sa yiɗi heɓde ko ɓufde fittandu ma ko essaye famodirde jinnaɗo ma gonga ni ka jiɗɗo mais oɗo sa yiɗamo a natta e makko te ko mbimami hanke ko ɗum woni konngol am hannde o a yiɗama a natta e makko te mbeɗen caggal Allah caggal ma mi hani Amadou yo haalde yumma Amadou mbeɗa hani kaw Soyibu kam fof moɓe mbad haɓɓere mabɓe kalde yummaɓe essaye famodirde mabɓe mais an liggoro hakkille ma Mariam elle anda nena ko keso e ma kaw Soyibu e hewde haala e mettude kaw Soyibu ko yam wonde nen wawi wiide o nangir kam tan dal ko cukalel dañde duuɓi ɗiɗi ha jooni ɗum o ƴewrata min noon kam mbeɗa andi kala ko salaki mi salaki hen tan min to gomiɗo hunde affaire ga ko dépasse kam aɗa andi ko tagi kaw Soyibu famdema omo andi aduna hanki e aduna hande wona gotum findirani sax jiida te mi haalanma aadaji mabɓe pirɓodirno e ɗum ko hakkude mabɓe ɗum woni ko mais an liggoro hakkille ma kaw Soyibu nanɗo eɗen caggal Allah caggal muɗum te kongo mbeɗa andi o nanatama ka yiɗa te min mbeɗen ɗo ko conseil tuma am ko kumba conseil tuma ko ɗum ko nangata Amadou mowne kazalik tinne hoore ma an attoy ɗum kaɗo haal fo yimfo ko ma min mbeɗem ɗo Mariam e Amadou nan ɗo kaw Soyibu nan ɗo ne ramat ko nanta ko fof min kam mbeɗa andi leeli yayi ko noddo kam mbeɗa andi o puusat kam ko yomi nanuma he mais noon jamais min kala ka yiɗa mi yiɗa en jiɗa andi ɗum donc wadde gasi yaaru ses pija jala ñama jara mbaɗa wone ɗo ɗo kal min fayi suudam min wone ɗo sa pari stress ɗani mi ala ya concentre tan he lela ko nice mbaɗa andi mo nodde ay so noddima kalnam ko leerata amma ɗum min mbeɗa andi no liggortomi mimami liggor hakkille tan nenam ko ngacci fof ko ma taña ɗaccide min kono ɗo min e makko an andi o wawa ɗum to hanan kam leeli yayi mo noddam kaari wanni watti ni min mbeɗa andi ko kaldemo min kala ko sehilam yiɗi ka sehilam ka ɓingel nenam ɗum mbaɗem ka yiɗa min jarnani kam min nandem ta yiɗa parce que an minema eɗen jogdi conversation cima pas rendre service mo mbimami o kadi nani kañum yaade baba ha galle oto kamɓe gandi kaɓe kaldiron baba hanki ɗo jonni kam ne haalam kam famara ga kam gandanomo debbo on dirait que genre min kam statut tan mi wiyete watta mi waɗa walla hollum a jalli Mamadou hoto yejjid ka jibinaɗo wala jalli Mamadou jinnaɗo ko hayre somin janema a fusat sayane amen amayat mbat min mi ala mon hakke tey aɗa jogui amen hakke kay donc nan ɗon kono tey war ses ala fof ko jiiɗa guila aduna o diida ha joni force on heeɓi minen a wawa hebde amen force ɗum wona force wadde artir hakkille ma saɗa haalda e am ƴetta yarude seese Mamadou min komi jinnaɗo ma mi wona guiƴi mi wonta guiƴi ha aduna eggue lakara hoɗe minen waji oɗo ɓiɗɗo bamma on gandata oɗo bamma min adi mon andude ɗum bamma kala ko wino waɗat gila e cukagu makko ha hande ɗum so gati hunde o tampin hoore ma heddoto kay ɗum wat ɗum wasa wonde kono wadde nde wi o waɗata nde kala no wawi waɗirde mo waɗ ɗum noon oɗon kon ɓiɓɓe ñaagoɗe Allah jangga jibinde ko mbawan ɗon woto neɗɗo ñaaga jibinde ko wawana e kala no muusiri mettiri gonga ni no muusi welani kono an woto wiya dugda e bamma saabu a dañta gonga dow bamma ha maya a dañata ɗum noon waaru seese aɗa wawi funɗodirde e makko ni woto taña ko jiɗɗa ko kono tawi ko doole gadduɗa wallahi ma taw kanko woni doole wona doole ɗum ko wasde jabde ene wonne ko yiɗa ɗum ça n'a rien à voir avec doole nen an to gonɗaɗo ko doole mbaɗirta wona doole si ko doole mbaɗirta wona doole par ce que ça fait hande fof combien ko des années min papa kala ko wi kam ɗum ko mbaɗantomi ɗum eyyi pourquoi joni nder haala ma aɗa wiya amen yeeyi minen fof mbaɗi complot et tout aɗa andi min kam affaire mariage mon fou décision mo mbawɗa ƴettude fof ko hen jaademi même la dernière fois nde garɗa aɗa haalda yamde ko mbimami est ce que yiwdemo mimi j'ai pas eu le temps avec oɗo liggey fof ya naatga jalta ga
kada dandi o geɗe mum fof ko jawɗe o haaldirat mum ses pamotira e mum alors ñande non joni ɗo mo haalsete devant toi et puis an t'es pas agi j'étais pas au courant de cela je vais agir pourquoi je vais agir an aɗa wondade wulla one wonɗon wulla kadi e tout min ko mbiyen min ne mbirmom je suis contre an sa wi noon papa ɗum ɗo wona lawol mo ƴewta ko haali ko tan mi hucciri babam tan mi wi ɗum wona lawol wona lawol bien sûr wona lawol ɗum ça se fait pas frère ay tu dois te calmer s'il te plaît je vais te dire une chose yow ay ɗum woni probléme ma aɗa haalda yam aɗa waɗani peɗelli ma parce que yow ay affaire tu pas responsable affaire cewol hande sa yiɗi mbiya noon tu me juges quand tu veux min non t'es pas responsable sincèrement tu n'es pas responsable mais mi haalatuma affaire goto logique wona ɗum no dirmundo mi haalatuma affaire goto yow gueɗe kewɗe hande nani aɗo aduna accu min kala kewɗe hande nani oɗo komi ñaguiɗo ya nder saabu allah komi ñaguiɗo woto dugde makko mi yatade mi acci mon ɗo woto dugde mi dugdeta e makko min aɗa andi mi wona neɗɗo dukowo mi wona neɗɗo compliqué ko kanko compliqué mais min momi haalde makko vas-y ya min momi haalde makko s'il te plaît mamadou oɗo artiri hakkille hoore ma heɗo mi haalanma warsis mi haalanma konngol gotol mi yiya ay wonko neɗɗo rewata joom gonga rewa ha fenani fawoye dow hoore mum ete laato ay to gonɗa ɗo a haaɓe bamma a nanni kam hen mimo gandanɗa hoore ma o hakkudami allah ala gandumi hen a rutto aɗa nanni hen oɗo ɓiɗɗo mo gandanɗa hoore ma haydar anda hen te kala mo garɗa e haaldude ndiwɗa ha dow garta ha less mamadou te gartira hakkille hoore ma so ɗam gurɗa hay mo jiɗɗa o so renaki ma perdu ɗum on gandare eyyi min ganda continue ɗum wona nafoore ma de joni tan aɗa liɓa yumma aɗa liɓa bamma tan kala foof tan ɓamta konngol ma dow mbiya aɗa fii ɗum continue on tefton mi naji tan ɗon tan ko wannudemi min hammaya min mi natti tolnade on ɗin duuɓi hankkadi il faut gacci toon kam e hooram alors calmade s'il te plaît comment je vais me calmer mais avec tout ça comment je vais me calmer s'il te plaît la seule chose dont je te demande c'est essayer de te calmer ça te coûte à rien c'est ta mère je te rappelle à cause de debbo tan aɗa diw ru rek debbo il ne s'agit pas de debbo si juste une femme il s'agit de ma décision je sais la décision ko wawi wonde fof e nder aduna elle te revient à toi-même ça on le sait déjà c'est pas un débat mais avec ça wiiden waɗa hen doole ti force mais ɗum nawtama haydara ça que ɓe goni koye oblige demi yem waɗa walla an a nanani ko wiya o hani ko tu n'entends pas ou quoi an ko problème ma j'ai pas de problème écoute non An tu vas me convaincre ok an jiɗa convaincre mais paragement mi taw mbaɗa mais he ni an ni maman ni papa personne ne peut changer ma décision et puis so tawi ɗum noon aussi ko hen kettiɗon min jamais mi ummotaki ko jinmi ko oɗon pamat ɗum comme jiiɗi fof mboɗo yiɗi ko ɓuuri ɗum que ça soit clair ha jaranma yumma e bamma ne ceere hen ɗum ko kamɓe concerné ça ne me concerne pas ne jaranma parce que non ça ne me concerne pas parce que a nani discussion mabɓe ñande an ɓuuri nande ɗum ne jaranma ha yumma jalta e bedda wiye we yummako e bamma ko ceeri à cause de kanko par ce que ko dokkenoɗo ɓiɗɗo goɗɗo o sali e non kam pour sala ɗum wona ɗum an pour sala ɗum sincèrement tu non, sais pourquoi mbimami noon ɓe ko jinnanma ok kamɓe gadduma ɗo kanko no gonirɗa hande ni ha sa yalti boowal sukaɓe rewɓe ne jeebma ne ƴewma andu ko sababude bamma wona sababude hay goto il t'a mis dans des très bonnes écoles ça c'est un de deux hokkuma entreprise an hoore maɗa andi seul tu ne peux pas gérer ça tu ne peux pas tu le sais très bien mais c'est pas vrai non mi heɗota ko parce que an tu nous écoutes pas non mbeɗa haala aɗa wiya yee ko onon et tout non écoute-moi très bien s'il te plaît regarde la décision elle te revient ça je le sais très bien mais tu dois savoir une chose mi haalanma kala nde jinnaɗo décide pour moi an il faut l'accepter saɗa wawi sa wawa s'il te plaît je te le demande genre en tu vois pas ko hewre aduna ko parce que là beaucoup de choses hande nan ɗo ene heew et puis responsable fof ko jinnaɓe mbaɗat ɗum nanna e neɗɗo to yiɗa après mbaddon janggo e janggo jinnaɓe keɓodira mo saabi ɗum kamɓe ɓe gaddi wadde erreur par ce que kamɓe mbaddi ɓe gandi vraiment on ndiɓe on jarani ils ont forcé entre vous et puis heewi janggo e janggo cikana so mbaddi mofo ma wi non o ko ɓiyam non mofo jinganta ko ɓiyum et c'est ça ce genre de problème min mi yiɗa wonde responsable mum et puis auto mo dokkumi des promesses ko ɗum jannon mi rokki mes promesses wona question de wonde tuuba neɗɗo il faut respecter sa vie neɗɗo sa haali hunde il faut respecter haalma tu ne cries pas sur moi s'il te plaît on ne crie pas sur moi s'il te plaît et puis an je crois que min e ma min mbawa famde non mbawa chaque fois comme ça yimɓe ngara ɗon imposement de truc ganda kamɓe il sait même pas ko dogare hoore ma ɓe ganda wone ɓerma et puis mbiyam ko il s'en fout après kadi jomɓe ngara mbin obligement e wakkanja
Ande bernde hiri ladende, bernde hulani hirdiko ibeltino kodo kanga. So inara wenotako kodo kewdo dole. Dillini ande buri madole fima tawa hoitani. Gili pidima toke gili kadi kirodana de. Maria, filito de Maria.